في هادوغول كاتيناغول نجانين كويت كاتيناغول التطير هو التشاؤم كو كاتيناغول مانا جوني كاتيناغونغول غودو ارا هوتا اي سودو هوتا اي سودو نو بيبي بن وناي ناونوغول ما وبي فيتا ما بروبلم جي دودا اي سودو نو هي نو سودو دو دو مو جانالا كام يارنو دو ko problème yi tun ko dun do e dun do e dun do bakugol kata mo hebi on e pihu e yotino dun don ma jomba sonnajo ka sonnajo on ari fayda pijiri fo deranjo feppondira on jombugo sonnajo on e koddori e ka feondo ka sattende o hebata sattende don den satene don o baka dum o katino la sonna jongo na o sonna jama la arsikeni ko norojo ma ko wondudo dun do ko wondudo dun don so watti don o yahi kadi ka kandaro be ma ka wi o be kadi no wayi uddudo arsike tambe hore mabbe arsike be no uddi be ronko uddi tande hore mabbe kono be jodi be be uddi tana yimbe ben arsike taw sa yayi uddu gol arsifi uddane arsike ma on ko berkun arsike hum ma ko madano ko dun kadi o jantete ku igal no uddama kanko ko uddi towo kono wari antama dun ni nalani ko be o lando ma gongel andi kanko tigi no uddane mo sina no sima no uddu uddane no hore ma ko ha dina tv he wala yafna bulu fi la yafna an ya la yafna ko lannata kono la ko lannata simana alla ila makko guntu kono o don o lanto ma joni haray wada hore kudul o wada ni o wattiray ni se ben non wattani mo don wonde ha aw dey o solution o fi o problem do ko o sonnajo ma da wonde mu o koni eni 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 o way be be dane problem e hore problem hari ko satte ne tum manda jona heba jona problem kadi hay ka be ngure yoni son tigi fi bi wonde ko be ngu makko woni woni sab woni sombo bitene makko den faadugol arsike makko on e nambaraji ko hebi ko wona sumirede ma wujjede ma majjirede ma laamu jattugol sifa dun do andi on non sonnaaji hande kadi o hayi so defi ko weli kon haraa welanaama so pari ke ayata ko pari kon peske areni ko kanko ni mushkila on kanko ni problem on woni kanko juzum e mushkila wona juzum e hal wona don kadi wona ona sonko gere nyaawoje tu ngasa adda ciergal nu wete at-tatayyuru aw at-tashaa'um dun don hada juldo nanon haani waude kono ko metti fi wude dina ti ko wadi neddo ko minni kon ko heewi kon so hebi problem o da bayka o baka ko honno woni sabu o problem do no gasa yimbe yetura moni tu ko dun do ko sabu dun do addi dun do be hotto be tu wolo be tu ene awan no de kari mi wadano e awa ko am wani ko an defi dun hore ma ay de kari wanno sifa dun do wadano ay an ko hebno mako ene du suudu fendo ko hotta do awan no sadaka mi wadano sadaka de mi marno tumi hoti e dun no wade ah ko am fala ko an defi hore ma tan ɓeygure mande goɗɗo watta ɗum ay tawno komo anda dina hay huunde ko wolante ɗum ɗum wattake ɗum si mo waɗi ɗum ɗo ko hunde kaari awa on tigui ƴetta ɗum ɗon baka in ɗum ɗo ko ɗum woni sabu on andi piiji ɗin ka adna ɗo wadde ala batte e an a hebugol ma a fadugol wona suudu ndu wona sonnajo wona oto wanga wona kulle ɗen wona ɗum hay fus piiji ɗin si tawi noon a feɓi a hoolike koddori allah on allah subahanahu wa taala waɗino planification o heɓɓino eɓɓore fi gurdam maɗam fop aɗo a jibinede o heɓɓino ko ɗum ɗo heɓata honno heɓirta ɗum
ko hitande kaari hebata dum do ko hitande kaari hebata dum do ko nyalande kaari hebata dum do ko lewru kaari hebata dum do o bi kadi ko hebete kon fop sahibi dubi sappo e joyi dum do yanay e ma sahibi dubi noga ko dum do cappantati ko dum do cappannay ko dum do no arno e hadi sellulo si a holi ke dum kala ko hebo e ma e nay way ko do fewno do Allah e mono e dum do ar ab yo wata hakille ma wonde ko bay ko a wadi ko hu ko wada hunde kari ko hanki ma hecci hanki ma ndun do lewru ko dum wadi si dum hunde kari do wadi ko dum wadi si tawi ya gomdini Allah ya holi kuduri makko moji moji a haton jina sa fokiti voyage ndaru go lawol sa fala ma njombude anda asubata lebbi sa fala ma dirde suudu asubata lebbi kono si tawi gomdingol kodduri on no fandirma toujours hayana ene ndu lewru do no moƴƴi voyage gol e mum en e dido ala sabodi voyage atake di lebbi do a wadi lewru ndun kata wonde ndu do ko kata an ndun wonta tayyur ko kata ammi voyage gol e ndu do joni mi accu handu do maaya ande joyi dar to no mi yahay kono ka jombugol e dido di lebbi ko lewru haadundu ni ala lewru haadundu lewnyundu at urundu haadande man ko nduburi lewnyande wobbe ka he burda hebude masibo don gal nyallal don e del lere don on fewndo don tigi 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 goddo no hebi welo welo mo hebali ha hande fewndo don andi jaka na fewndo gon wadi anga jombi e ndu lewru do dew gangal fewali gal wada ka barki woni won so wans ha on sedi ene ko bay ko endun don lewru jombuda ko dum wadi dum si a wadi gonde ko bay ko endun lewru don ko don tatayyur andu wobbe go jombi endun lewru don dew gangal moddi gal wada barki andi jaka na lewru no wadi na wonde ko dum lewru sina ara ko non do wonta contre ma dum moddo yimbe luttumbe fiono gal nyallal gal bonoto e ma angal moddo yimbe million ji yimbe anga wingal do nyallal yahataake yaltataake voyage buri million yimbe yalti en gal nyallal haaji mabbe feewi bay feewndo wo feewndo sanga wo feewndo wo feewndo bewi avion je guluji sappo no wengi ka hore weyo jol dayde jawrede alatode altode stay rawhani anko kon honto woniri ka tawata avion ma feewtano yarude en rawhani anko ben ebe ka funnange renato yaltirte tay avion je guluji joyi no fewtiri funnange den no foko rondi ko yimbe ben no foko fokiti ko haajuji mudum si haajuji ben no fo feewi an haaju ma feewali na nyallangal woni na rohani anko ko ma an won ko Allah won hodran alima idan o tayur at tayur bil ayyam wa bis shuhur wa bis sanawat wa bis sa'at wa bi al mahsusat والبهائم هذا كله من الشرك ومن ضعف الايمان بالقضاء والقدر كاتينو غول دوم دو فو كو لوو غول غومدينغول كودوري الله غول كنا كو ويلي في سينتو يا ها هولي كي هوندي وادي نو كا حق لي ماكو ايتو غول نو ولافي وادي واي بينتون اون تيغي دوكا كا بيرن ماكو هم وجوني كو باينو مي ودالي هوندي كاري كو نو وادي سي دون دو هيبيمي ماكو باي مي وان هوندي كاري كو نو واسي دون دو هيبيمي kono wasi Allah subhanahu wa ta'ala owi o kata ko katon dum ko e men enen tigi woni duude ko an wadi ka hakille ma aslan ala wiete ko kukuru wiete e kukuru non tigi denjo hula ala kono baye wadi ka hakille ma no wodi lanni ndon waawi ko dum gal dambugal woni wolde o wi ma fihi al ahadithu fil bab qablahu no e gal dambugal do fi hadugol katinagol hadisaji ardin e gal dambugal bawoga kono beedi don hadisaji tati ma hadisaji nay hadisi arno ka dambugal do ko watti wulure temedde jeego e chapande jeddi e nay odo ko Anas ibn Malik on ko fillimo radiyallahu anhu qala o wi kanko Anas qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la dalla ummaki la adwa rabugol ala wala tiyarata kata ala wayujibuni alfalu kono min no welam mi moji
يلا قالوا بأني وما الفعل كن ون يلا قال وماك كلمة طيبة كونغول مجل كن ون يلا جوني يوتن دو إن دفعلا هون دكاري ده تاوسين ده هون دكاري نموت ينمي دينا تي في تاوسين دون نموت جي تنقل نتو يا حسن mojjo in ay fe ponde alhamdulillah mojjay piske woli e woldo fi mojji gol haajo am yo mojjitu o yawi to mojjo baki dira joni konko kongol mojjo go bayko ko fi eske mojjay ka mojjata tungoddo wi ko mojji ma goddo yotina e don do he wad don no mojji kono hara o anda ko on do wonde yottede don minna don alhamdulillah bay dun do inshallah o haaju do mojja ayali en yewta do fi mojji to goddo wi to mojjay kanko lew anda dun ko Allah feppindiri ko dun wete faal do ja e faal dina tv joni hebugol mi do mu innamo mu'min gomdindo do joni no gasono dirama gomdindo Allah wada e gomdinal ka bernde makko ko wona e juldo wano musibe men Senegal wonde be heba bidma be namu juldo gasara ko igol mu'mini hada ko dum be jetti be namu juldo ko yela gol yoonu juldo dum wete al kalima tayyiba dum woni faal yela gol abe namu barkindo barkino ma be namu lamido ara ko yela gol yoonu lando sifan dum do dun do nelaado maki no moyi illa laymun feppondirgol ay wadgol hunde tun hunde de yidno da ara fewno don in ha sa en do few andi wana joni be ontigi wolto men goddo yila chein e ay o ili sifo wana dum fi gala dun do wonande ma ko wiete onti wolto tun o ya goddo yila in ya ko gonga ma dun dum wadai non na dun non kono kum fala ko firande en faal hon woni faal ko sifo wana wirata non yewta tun goddo no fillanade en tun goddo yila do men jehe ko gongay o i feppo ni o ili fi kala dun don mi mi yali dun don no wi non warre non faal kono ko dun don woni maana faal o hadis do wattani la mojje makko la dum akila adwa rabugul ala bimaana naunaare rabata hay covid hay ebola hay sida hay den nauna esere rabata sid afama li moji duude dina tv makujin larde ngi ay na joni o kon laado maki kon ekku woni realité on tigi ko woni ko yi'a kon no certi noori nawnaaje go mo nawniide ko ɓe waɗa mo ɓe alhajru asihi o waɗe kanko tun feere tawanaayo goɗɗo yahu toon so wona hara ko protégeaɗo fi lekki tan nde nawnaare ɗo raabo on tigi no waɗe ka wattaake ay covid sa ene salamu aleykum ni laami satata mais man dey eyo sikki ala nawnaaje ɗen no woodi de Allah subhanahu wa taala raaɓinirta kono ko honɗum holli ɗum ɗo e hoore laami sallallahu alayhi wa sallam tigi no maaki firra min al majzumi firaraka min al asad kanko wiino ɗo raaɓugol ala o maaki nawnaare goo no woodi ɗama jan si goɗɗo no wondi e nden nawnaare dogu pottoɗaamo wona dogirta piyowii noon ko fi on dogata pottoɗaamo wona fii ko luuɓi ko wona fi ko ɗuma ko fiwata raaɓe kanko maaki kadi si tawi on nani innde wabaa'u no e leydi wota on yahu toon si wabaawu tawi on e leydi wota on dogu iwon ɗon ɗum ɗo ko holli wonde no raaɓa hono heɓɓidirten hakkunde ɗiɗo
didan tabintini wonde nawna jira bayre no wodi do o wi rabugo alla ko o fandi do ko o riwi wonde rabugo alla ko wonde nawnaare den tun harna ko duri alla de rabata kayre tonde watta fus ko alla wadin tande sede mu nawna jira bayde den wobbe no bakondira e wondudo e nawnaare den ronk harade rabale wodi worbe wondube e sida ma rewbe wondube e sida debbo heba sida ta modi makko ala sida be wonduya don ha on debbo nawna tum be namo kalaptan ben e mo wonde sida ben ha awa jogorko kan yo ndare be ndara gorko e taw kanko na ben annan galima taw le be yidi ndaddo di wonande wotanaade ndade sap gonga na gonga gonga noara ma be inna bibbe ben biddo mo hebita mo wonde sida ta biddo kanyu nanga be na ngali biddo ha a jona porto do wattayi noara nanga ben he ay kanko nangi mo goy jaka na nawnaare den watta ko alla wadinta de ay covid ari wobbe be jillondira e goddo wondudo covid kander suudu wobbe go nanga dum raba dum wobbe go ronka nangude ka ajaka siko nawnaare den tun tun kayre tun wona eno effet on direct ko ara memo dido e makko wo ma memo do batte makko wo nanga eno wona wobbe memo batte makko ronka nangude wobbe wada nanga idan na kayre woni wadde ko alla woni wadinde de ono hadis ko dum woni ko fandi bi mana ko e kodduri alla si alla wadi e nawnaare den wonde yo de rabu o do de rabay on don woni hadis mo laa sallallahu alaihi wasallam ki dogu pottito da wondudo e nawnaare rabay de bay a anda si alla watta e mayre don yo de rabe am ka o wi do wonde rabugol alla ko wonde fawe alla anda pellet ko alla hoddirta yo nawnda ne rabu ma de ronka rabude dum woni wotta a hulu ha yettu tun ansabuji din beru ko yada ya yettu kon kono ko lutti kon accida yalla dum woni ko fanda do duude di o nana onare den tun wadanta hore mudum e fe on ko alla subhanahu wa taala yamirtande yo de wadu wano woni lekki kinno lekki kin hore mun nakan kitu nyawndata hara ko lekki kin wonno tigi tigi wodi lekki kanki tigi ko ki lekki na alla watta lekki e makki si yimbe do nawnino nawnaare wotere e wadi blambe tayibe fop de nawnaare do hebe jogiinde qualité goto kadi bena be walline be na be do nawno be de nawnaade den ko do wonata be wada be e nokku goto no gata e chambre goto cabine goto docteur jo goto nyaunda be be adda lekkele goto be nyaundira be den lekkele fewndo goto gayna pikude oda be naba pika oda kono oda ndika oda may no wadde kala ay wadde no wadde jakasi ko lekki kin tun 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 hara kanji automatiquement siki gol wadde ki ndiki nay hara be normalement be fobe ndika ino no wobe go ndara be do be fatike wona o won mo wonduno non kan ndika few idan pijidin ko alla watta e mudum wonde wada lekki e kido lekki wonde ki lekki do salo wadde fm akifes ki ronka nafude na me jetti le kelame ronki kono be fatike be na me ne ko ndarale ko don e kun dankun don tigi o musiddo me amen wonno do kari ko don go wonno le biridi kono alla wado ndiki kanko kono nawno kono nawno me ne ko dum woni sabu mabbe do ay ko alla watta ko dum woni o wi do la adwa wala tiyara hadis on nafota sellugol mudum hadise don kanko watti wulure temedde jeego e chapande jeddi e joyi wa an ibn umara itama abdullah ibn umar radiyallahu anhuma qala wi qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la adwaki la adwa rabugol ala wala tiyarata katinagol ala ala kanyum wadan tahawre mu wadintedu wa in kana shu'mu fi shay'in sitawi katano e hunde
haray fa fiddari ko e galle wal mar'ati ma sonnajo wal farasi ma puccu si tawi no wodi nalaɗo men sallallahu alaihi wasallam e o hadith ɗo no woɓɓe firiri noon aisha kañ no yeddi o wi abdoulahi ibnu umar faljuɗo la tabintinna wonde kata no ara e galle ma no ara e sonnajo ma e puccu ko waɗɗete o wi o alyahudu ɓe ɓen kamɓe heɓe wi'uno ko ɗum kollaɗo wi ala to kon ko ɗum kono ko alyahudu kamɓe ɓe wino kamɓe kata no wona e galle no wona e sonnajo no wona e puccu ma mbaɗɗateri mana ɗum no no on tigi no ara e galle galle ɗen wonana mo kata wona soñdia nawnaji tum ma feetere ma ɓittede e nguure ma sonnajo on kadi no waɗa ɗum alyahudu ɓen no kontuno ɗum kamɓe si ɓe ari no ɓe hoɗi e galle tanaji ɗuɗi ɓen no ɗe ɗo galle moƴƴa ɓe eggira saabu ɗum ma ɓe ƴetti sonnajo ɓe ƴetti tum piiji ɗin fopp yiltodiri waylitike boni ɓenne ko sonnajo on wonde mo e pottuno ma ɓe heɓi puccu mbaɗɗateri ko ɓe waɗɗoto ɗum woni tun e tana e albala uji e korokara ɓe wiya ko e mum woni kanko aicha o jaɓa ɗum ɗa fes kono karama goɓɓe go no wi hi no kata no ara e ɗiɗo ko fi onno ko ɗiɗo ɓura neɗɗo ɓurata wogodirde e mum neɗɗo ara e galle o heɓa nakad tampere soñdia galle ɗen o ɗe wonna mo fay ɓe nawna ɓittede waɗa wona e fayda yimɓe ɗenƴo jemma hara ronka ɗanade sifan ɗum no ara e galle ɗum waɗa ka ɓernde makko on cumuno si ɗum waɗi ara ka ɓernde makko tawsi ɗumna eɗe galle one par ce que fewde komi wonno nokku kaari hari ɗum ari on tigi tout va bien hari ani kono mbi kamen egguno men arti ɗo tigi on yimɓe fantuɗo ɓeyne on tigi naala alhamdoulillahi ɗum ko faljere ko heɓuɗa tana o tawi ɗum ɗo aade wiyal ɗo alhamdoulillahi onon konngol heewangol wowlede so tampireji ɗi jokkodi e kam yettono o debbo ko soñdia tumi naali alhamdoulillahi subhanallahi ɗum wowltaki a wi tele makko kon kono no woodi goɗɗi goɗɗi ɗi wirɗa alhamdoulillahi e cenɗe goo ko noon sikko galle ɗe ɓe wi ɗum aray aray ko haqqille neɗɗo sowona allah faaɓe mo iman on tiiɗi ha o wi ɗiɗo kata ɗi yimɓe no ko ɗiɗo yimɓe ɓurta katinorde so on tigi enen joni mbaɗɗateri men ndi na puccu mbaɗɗateri men ko oto sa soodi oto wal tawi o waɗiringal accident a wattoyi dogi seeɗa kadi a wattingal accident ko sowno wohiɗa ka garage sowno wo mbihun no boni sowno wo ngal waɗi dégat waɗi a tappi goɗɗo o maayi oy kadi a tappoye goɗɗo koyeɗen heeli a waɗi oton tawi sowno wo sowno ñan ko probléme ji ei o oto ɗo vraiment kami sowduno ngal ngal ko probléme yahay joni ko haqqille ma est ce que na e ngal ɗum woni ɗiɗo haqqille yimɓe ɓen no yaha moƴƴi si tawi probléme waɗi e majji galle ɗen ma sonnajo o ma mbaɗɗateri ndi katinora ɗum ɗo o wi si tawi kata ma katinagol no woodi haray koye ɗiɗo tati mana ko ɗiɗo yimɓe ɓen ɓurata waɗde haqqille muɗum e kata kono ɗiɗo fou ɗi addata ko allah windananoma ɗi raɗatako ko allah winduno ɓukko sellingol limana won lekki ɗum ɗon fou si tawi noon ari joni innen on tigi hoɗi e galle ɗen nambaraji tanaji ɗuuɗi e makko ha ni ɓiɓɓe ɓen no ɗenƴade jemma woɓɓe haqqilɗen no bonude ɓe no yanude faɗɗe sifa ɗum yalni sella ka on tigi egga e ɗen galle ɗon saabu ɗum karama koɓɓen no yeddu nowdi karama koɓɓe go ɓe ni
نواوي أنت نواوي إجر سبودوم كنا نايو إجر واسيتاوي كقال لدين تيجي تيجي ونيواند كيو إجر جوني يقول إكودري الله يا إكودري الله كومار وينوكو نفرو من قدر الله إلى قدر الله نواي وجوني أنت وانا الليدي لكن هذا بيجي فورون كسرت له كأي ينادم يعني بيالتنامو ببيدا لوكاسيون هاتا بيويالتا ويان قدوم ورونك مارسين فيسون إني تيجون يعني ياري سنغال كنارا ما ياري كوت ديفار نارا ما ياري سيراليون ما يدار سي باي فيزا يارا امريكا ما يارا اوروب ليكو من باب الالتماس دا بوغولو نوغاسا كودو اني نوغاسا نيو اندن كوداوني ما تشيلانغال كوداوني ما موجرن كوداوني نوغاسا كوتون الله هودران نومي سيتاوي كودون وني كحقي لماكو شانزو غول ميليه نوغاسا وون هاراي كودا بوري سيكودون نون هاراي نوداغي نافيب غول وندي كو نوسو دو وني مي واددو siko don haray no mo aray illa lay mo hadith he do ngon tamon kanko watti wulure temede jeego chapande jeddi jeego wa an burayrata al aslami radiyallahu anhu ta may odo anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kan la yatayyaru o wi nela do latino ke kanko katino ko fiw fuswata o ina ko bay hunde kare wadi ko dum si wadi don haray dum do yonti waruni yonti waruni kanko watanu fiw yono kanko yada yenyem ene katayen wad rawahu abu daud bi isnad sahih abu daud fil motugo de sellu de sheikh albani ma kasilat al hadith sahiha hadith mo selli hadith sakiti non ka dambugal do kanko ati wulure temede jeego e chapande jeddi jeddi wan urwata ibn amir radiyallahu anhu ta'ala al barigi itama urwa ibn amir yalla weltan mo qala o wi ذكرت الطيارة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم في كاتنا غول وولا ما كان لا دو يوتا دون في اون دون ودا كاتا نوادي راني نواتراني فقال لا رماكي احسنها الفعل كبري موجي دنگول كاتنا غول كويلا موجو ولا ترد مسلما وتا كاتنا غول يلتو جولدو ta neddo fokku to wadugol hunde o desi da wadugol hunde fi wi gol he goddo wi he dum do moja ko do lewru ko lewru kata ganyanan ko nyalon mabalewal ko nyalon arba karere ko dum do he awaye mi accu taron ko wadde sabudu tayirto voyage fi afokkiti jon be nama he rawhaniyan ko be not ngol sengoton ta dum yilte fa idha raa ahadukum ma yakrahu si goddo e modo yi non ko anyi yoni o hadano ma o jarbi tun goddum e fuddike deranzur e fuddike hebu demo fal yaqul yawi allahumma la yati bil hasanati illa anta wala yadfu as sayiati illa anta wala hawla wala quwwata illa bika allah la yati bil hasanati addata mojidin illa anta siwana antum wala yadfu as sayiati dunyata bonejidin illa anta siwana antum wala hawla fere ala wala quwwata dole ala illa bika siwana an sitawi ontigi wanama kata nangi ontigi lalno maki kadi hadisi goddo go yo inni allahumma la khaira illa khairuka wala tayra illa tayruka wala ilaha ghayruka sontigi ari ka benne makko mi jago en eske o sonnaaje bi mi jetti o fayda muradin webale o karno do ndu jogi problem fayda momi yidi o mi sonki de emudu me mi weldino fop wonti aybe an mi wada goddo ay fus nda vi an on chanzi do yani ka bernde ma noara spigni feponiri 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 onti na joni si imano nuda hatun ngare nalma ki wiudun do اللهم لا خير الا خيرك ولا طير الا طيرك ولا اله غيرك ليت دونك حق لما كسان ايتيكا برنما انديتا كسان وند ان بي اي الله ودير ياندي
no foti e yimbe be tawata sifanu be heba sonnajo fudori ne wona satene satene haa yimbe ina accutu o alda arsike o mo janama ko de mon den feppa ni eni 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 kono o ngagno don tum o wakilo alla sanzo ya few be wonda o jibina bibbe alla adda yaaje ne newono newono be na daga batta accitano o no wada ka wallahi no wada no fudora kadi ko hoyi sakitora satene fu ko dum sitay dum ari e hakke lonti yo jangu dum do allahumma la khaira illa khairuka ولا طير الا طيرك ولا اله غيرك اودو حديث كو حديث صحيح ويرواه ابو داود باسناد صحيح كانكو وي حديثون هنا موجي مو سلي ابو داود وفي الريمو توغول قال سلو قال كون شيخ الباني كسل احاديث ضعيفه كانكو وي حديثون وسلا كون ما انا ماكو هنا سلي سلي نمو كاد او حديث باو مو جانغو دن دو اللهم لا خير الا خيرك ولا طير الا طيرك ولا اله غيرك wonno nge odo ko maana goto odo ko wi allahumma la yaati bil hasanati illa anta wala dafa sayyati illa anta wala hawla wala quwwata illa bika turika allah subhanahu wa ta'ala beedangel limanu mengo o beedana en gombi gongol e hola gol wonde ko kanko tum watta ko fu o yafo en ko faljuden ko fu faamina dina kan faama selludo arsikan kadi goli trigol o jabana ko ne golde ko wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al amin. Hari kala fala be hendal di do no timmiri mi wi'a on yon arka YouTube so ngari ka YouTube windon de inde de yeton hito winda yesa mon do docteur Muhammad Wuri Bari madum duude dina TV madum ko sigan wodo gerdu wonno kon no serti seeda se windi dum do tabite se ndabiti yaltirai ni se yaltiri ni nyodjon inne nen madum nyodjon photo goddum nyodjon inne nen do se nyodjon inne yaltirai ni o sen do o yino yado video je ngari ko do video hino video ji fu do on yeyi video ji.